weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to guetema to awoyni to kolomina to gawi nane to fasudeɓe to kuñankari to ɓoye ɓaleje luuma ñalwi to madina alheri ko on takusan juula ha e nder galle ceerno oumali to ceerno oumar li to batamba sare wuuro alpha e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama toɓoji jaaji ñande jamma alet ine wiyata ñande jamma aset ha ñande subaka alet e nder yoga e jokuli leydi Mauritanie kala to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o dawani ñalawma hande o yawani dowlaji dentuɗi Amérique tawanayimo toon ko tawtoroyede batugo hinde assemblée générale fedde Nations Unies fedde gotago windere to leydi Mali ma jaaha to falde Bandiagara altine hande o ko ambulance militaire baɗatnoɗo évacué militaire goto kañum yabɓi pitol bombo ko famɗi kala yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddo nene Abouba bisimilla mone ketki hotodirte joni joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo dannawal e ɓalwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo lasrari moƴƴuɗo longal laaɓaɗo ƴewgal ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra rafiji rewɓe ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe dorottaki kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe dabruji e baɗane e weddaɓe korte kala ceerno Djiby Sy ne safra rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde omo jogui leɗɗe e siroji pewnaɗi kese pulla bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu mallaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona gonduɗo rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mum mo seydineji dillini hoore mum ha wakliti walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui base mum to leydi Mali ene tawe toon miñi kono wiye Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum base mum ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal biyetegal nettek sara jeere nettek ceerno Djiby Sy numéro mum ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum arnoɓe safruji men yo gardo nokku to mbaɗi safruji ɗi omo wiya kadi dendagal kilineɓe waɗanteɓe listihar ɗaccata ko inde maɗa inde nene ma so wari o haala ko wone ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe mum noddoɓe kala sahare donka hebdemo wona salade noddude wona salade ƴettude ko hewrede tan yo jomumen mbaɗa insisté mballitoro muñal ciftinamo e kala saaha ma o ƴettu ɗumom hano hanniti ni ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal ɗum noon mbadden dando faade makko
na bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela ha yo bela mi dañi bela ko ɓatake jarore ummorade e biyeteɗo Sadiki Amadou Alassane Sadiki Amadou Alassane ɓurɗo lollirde Amadou Sélé kanko Amadou Sélé e galle makko eɓe jarno dendagal bandiraɓe dendagal sehilaɓe e dendagal guure koddiɗe woppunoɓe haajuji men e hammuji men kala mbawi notitade e dewle sukaɓe makko walla e dewgal sukaɓe makko sukaɓe makko hono Alassane Amadou wondude e hono Alassane Amadou Kane e wondude Rougui Aliou Ba dewgal bannogal ñande sappo e ñande sappo e goo lewru septembre woni silto gonɗen ɗo to wuuro men Bagodine omo wiya dendagal bandiraɓe notitoɓe hen o jarni ono manti ono mani ono eɗen mbiya tan yo Allah fewnu dewgal ngal Allah yaltinde hen ɓesgu kewgu taw kadi ko ɓesgu barkingu allahumma amina yettiniɗo ɓatake on noon ɓatake jarnore siftinde on ko musidɗo men sehil men biyeteɗo Sadiki Amadou Alassane ɓurɗo lollirde Amadou Sélé tawateɗo ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗum noon en mbi yo Allah fewnu dewle baɗaɗe ɗe yataw ko Allah ardi dewɗen hen hoto nimsa men kadi won hen allahumma amin kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogasa lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men ɗemgal pular e sawta e ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba on ñagama yafuye noon e kirgol habaruji ɗi nde won noon ma jippuɗen nde mbawen wadde habaruji oɗo saaha joni musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sar ene yeehi koyngal seeɗa mo selli noon omo jaam kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie puddotoɗen Sidi Wulza Haf ko jagorgal kalfinagal ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde aleta hanki o ko ujunere temedde joyi e sappo e tato neɗɗo kolkisa tumanoɓe yataw gondani e covid sappo e jeenayyi e nder holkiso he noon capanɗe jeetato e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellanoɓe kadi hen e nder ɓe cellanoɓe teskama hen capanɗe jeenayo e joyo kepti cellal men pati galleji men neɗɗo goto hawre ladiala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen catala halfinaɓe ko fate ɓeɗgol toɓoji e teskade ko fate musibbaji e jeeyaji keɓeteɗi ko fate banggue toɓoji walla keneɗi ɓe kolliri tigui wonde e nder toɓoji bannoɗi e nder jokli leydi Mauritanie teskama ɓe teskima tigui wonde toɓoji catal halfinaɓe ko fate ɓerkugo toɓoji ɓe kolliri tigui wonde toɓoji kewɗi teskama e nder leydi Mauritanie ko wayno Gorgol to leydi ko wuuro région de Gorgol wuuro wiyetego kay hayɗi heeɓi 20 millimétre kala haya heeɓi millimétre uji jeetati awoynat komi sappo e joyi millimétre mofta ela hayri heeɓi millimétre uji nogas e tati likseyba Gorgol ko sappo e jeegom millimétre Gurjuma ko sappo e nayyi millimétre seyen wuuro Molo ko millimétre uji jeegom seyen Gabaɓe ko sappo e ɗiɗi millimétre wajjo Bosoyaɓe ko millimétre uji sappo to wiyete Cuuj ko capantati e joyi millimétre Monguel heeɓi capanɗe nayyi millimétre Asguelum ko millimétre uji nogas Zarika heeɓi millimétre uji nogas Mbut ko sappo e ɗiɗi millimétre Barkewol capantati e jeeɗiɗi millimétre Jewol ko sappo e joyi millimétre Gurayn ko nogas e ɗiɗi millimétre Wari Guinal ko millimétre uji sappo Woluma Nere ko capanɗe joyi millimétre guure goɗɗe kadi kewɗe e nder région de Gorgol keeɓi toɓoji men ɗe limtani
so tawi ko brakna mbañ heeɓi millimétre uji nogas ɗiɗi boucham heeɓi millimétre uji nogas aten ko millimétre uji nogas belela gawdi ko millimétre uji nogas bagodine ko sappo e jeeɗiɗi millimétre ñaabino ko sappo e tati millimétre mbeydia ko capanɗe tati millimétre mbahe heeɓi sappo e ɗiɗi millimétre fondu ko capanɗe nayyi e nayya millimétre to wiyete boggue ko capanɗe tati millimétre babaɓe ko sappo e tati millimétre hayre mbar sappo e joyyi millimétre e guure goɗɗe keeɓi togoji hano hannirta ni dakheta Nouadhibou chami ko nogas joyyi millimétre inal ko millimétre uji jeetati boulé noir ko sappo e goo millimétre to tawi ko région de Guidimaram sehil baɓi heeɓi capantati e joyyi millimétre wompo heeɓi capantati e joyyi millimétre Dialayba heeɓi capanɗe jeegom millimétre wullorama tadressa heeɓi capanɗe joyyi e jeegom millimétre ta shot ko millimétre uji nogas jeenayyi Dialla ko capanɗe nayyi e tati millimétre Gouray ko nogas ɗiɗi millimétre Ngabou ko capantati e ɗiɗi millimétre Diaguili heeɓi millimétre uji nogas l'Islam ko millimétre uji nogas Wouliengue heeɓi ko millimétre uji nogas guure goɗɗe kewɗe kadi e ndera brakna keeɓi toɓoji hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen caggal nde leydi witendi Armanie woni kay e mawnide manditare mumen hono Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o woni hoorejo leydi Mauritanie waɗi ɓattake de félicitation donade ardiɗo leydi Arménie hono biyeteɗo Armen Sarkisan o windimo ɓattake taw ko ɓattake félicitation ko fate manditare jeytari leydi ɗi koni ɓattake o lelori noon excellence caggal nde leydi ma mawnini manditare mum jeytare hoore muɗum boɗo jogui beelamma mawka no fewi windude oɗo ɓattake hollirde weltare am e duwanade on an e ɓesgu leydi ndi kala e wiide ɓesgu leydi ndi kala félicitation wiide leydi Armanie kala félicitation boɗo siftina on kadi ha e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene heddi kay e yidde jokkodirde e gollodirde e leydi moɗon min ñaguima Allah noon nde oɗo ɓattake tawatma e dow jaam e kisala sifi ɗum ko Mohamed Cheikh El Ghazouani hono on ɓattake kadi ɓattake punejo baɗo noon o windi nanɗo makko sehil makko biteɗo George Vella on ko hoorejo leydi Malta caggal nde leydi Malta hemno manditare mum onne kadi heeɓi ɓattake baɗoni hennene ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen tatala halfinaɓe ko fati rewidade jayaji e musibbaji caggal toɓoji e caɓalɗe keneɗi ɓe kolliri tigui wonde ñande aleda hanki o wonde capanɗe nayyi e jeegoma huɓere taw ko kuɓeje ɓakke derguitima taweteɗe e nder guure taweteɗe e nder région mo Trarza ɓe kolliri kadi wonde caaleje kewɗe goɗɗe boni hen ɓe kolliri kadi e nder wuuro witego Vitas tawetengo e nder Guidimara hendu hewde dole ki yani to ɓe mabɓe toon cukalel dewel gotel barmi hen barmande murse no fewi kadi fodde sappo e joyyi caali maɓɓima hen leydi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewadde kala subaka altine hande o ɓe kuccodiri e jayndeli leydi ndi ɓe kolliri wonde e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokuli leydi Sénégal kala ko ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo neɗɗo kolkisono tumanoɓe yataw piɗaka mboroso coronavirus e nder holkiso he noon jeenayo tawɓe jaati ko fiɗaɓe Covid-19 so ɓetama to banggue pourcentage ene hollira nder temedere kala hen ɓolum piccal jeegom woni 0,6% ko fiɗaɓe hen goto ko contact suivi jeetato heddiɓe ko cas communautaire e nder ɓe cellaɗo ɓe hen temettere capanɗe jeenayo tato kefti cellal men paati galleji men jeeɗiɗo ene tampi sanne ma balliteɗo banggue fofago tugui hanki fayi hande noon hay goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder leydi Sénégal ene teska noon ɗeɗo balle mboroso ne yatiri ɓawo no fewi eɗen ñaago Allah tan nde ɗum ustoto ha gasa ha laaɓa e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen altine hande o Macky Sall ene tijja tigui to New York leydi dowlaji tentuɗi Amérique nawatamo toon noon ko tawtoriyede batungo hinde assemblée générale fedde gotago windere witede loni ardiɓe landaji lunde noon tawa kadi ko wayno Pastef ko wayno Bokko Gis ko wayno PDS tawa ko joguiɓe base uji men to dowlaji tentuɗi Amérique ha tengtito New York no
noddi ɗiɗo na base uji ɓe mena wonɓe toon nde mbawata wadde seppoji mumen gam yidde herƴinde jaɓɓugal e garala Macky Sall toon to dow laaci tentuɗi Amérique teskama noon no pulare heewi ni ko tina foyama nde police dow laaci tentuɗi Amérique tini ɗum ko adi kay ko Macky Sall ene ummoto leydi Sénégal tawa teskama tigui police ji kewɗi no feewi e dadiɓe mbawi tigui addede e nokku to jippudu Macky Sall ɗon gam yidde falade kay gueɗe kamtoriɗɗe ɗeɓe jinno wadde toon ko wayno seppoji e wuku wakaji ɗiɓe jinno wadde toon hono El Hadji Amadou Nanga Dawo ko consulat général mo leydi Sénégal to New York o holliri noon dendagal ɓesgu leydi Sénégal naɓe kala jiɗɗo seppude taw walla jiɗɗo hollidde mette mum walla holliri ko muusi ɗum ene jogui ndimmagu kay e nder dowlaji denduɗe Amérique kono yataw koye newuya e needi ko yataw ko dow newuya e dow needi ha joni kabruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal to Dakar camion goto felmima passerelle on woni pommuji ɗiɓe mbaɗata e tawa kadi ko nokku to yimɓe keewi rewde feccide goudron ngaji gam salade accident ji nder leydi he on passerelle noon tawte tigui koto patta ɗum on passerelle on tawte koto leggal bitegal Cambérène tawa kadi ko padoto banggue patta duwa ɗum noon saabima tigui on accident noon caggal camion feeri oɗon passerelle ɗum noon wawi bloc de circulation hedotolirama tigui police ji kewɗi nottima hen gam réglude oɗon situation ha joni ko leydi Sénégal keddonen to Touba e saaha Macky Sall hoorejo leydi ndi wanno jillumo ɗum to Touba tawana wonomo toon ko udditoyde oɗo hôpital pattamali mijo mo niveau 3 tawa kadi mo honmo weeɓani yiide nder dongre Afrique on hôpital inniraɗo tigui hôpital Cheikh Ahmed Bamba on caggal nder jillu hen noon kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi e joom suudu makko Mariame Faye Sall e sete timmude ɓe o yaduno ɓe mbawi yettade tigui to galle khalifa général mo Mouride hono biyeteɗo Serigne Mountaga Mbacké nde ɓe jetti to galle to noon Serigne o jaɓɓimama ɓe kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi noon o holliri tigui o ari toon ko dow inde almudagal ko ɗum addimo toon addimo noon ko salminde juurade e duwanade kadi khalifa général o e darde mum daari ko fate ɓamtare wuuro Touba e darde mum daari e kala saaha no jaam e kisal dumori e wallude miskineɓe e kala saaha e nder leydi Sénégal o holliri kanko Macky Sall yeeso khalifa o wonde ɓoyata ma laamu leydi Sénégal yaltinno gas e 3 milliards francs CFA keddiɗi ɗi gam sartinde kay wuuro Touba ngo ha laaɓa e caɗele ndiyam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Talla Silla ko kañum woni maire mo Thiès ko almudo walla mbiyana talibé Serigne Mountaga Mbacké ko muritam ko neɗɗo jiɗɗo maggal Touba no fewi jiɗɗo Touba kanko Talla Silla noon hollirama tigui o holliri noon gam yidde hollirde gilli makko e maggal ngal hollirde gilli makko e mouridisme o ummimata wuuro makko Thiès o yiiɗi noon ko yaarude koyɗe tugui Thiès ha o yetto to Touba o mo yaadi noon e seti timmude no fewi tawa kamɓe kala ko koyɗe ɓe jarata tugui Thiès ha yetto to Touba hollirama noon ko guila ñande aletta ɓe ummi ɓe dawi to Thiès e oɗo saaha mo karatene ɓe gone lawol faade Touba ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar ko adi keɓe jetto Touba ma en jaa ha to Madina Gounass kettoɗen musidɗo men sehil men Ama Sambalo on commission électorale darnoɗo ɗo e nder wumettude ngo Madina Gounass ngam wallude yimɓe no potiri ɗi datteteji kono kadi ɓen ɗo ganduɗa ko yinnoɓe waylude nokkuji gotirɗi kono kadi mbaydirɗi nokkuji kamɓe kala potinoɗo hen wonko fuɗɗi artude e ɗin datteteji e oɗo saaha mo kalaten oɗo saaha woni koye rokkirede Mamadou Sow goto e jeeyaɗo e rokkiroɓe ɗin datteteji e nder wumettude ngo Madina Gounass ko heɓin ɗo fotade ɗo fodde ujunaje ɗiɗi e temedere mbiɗa sikki e 16 ɗum heɓno fotade ɗo joni noon Allah ni woni kam fodde ujunere fawde artino ina heddani en remede 37 so tawi mi yejjitani to goɗɗe ɗum heeɗi woni ko suwa artude ko heddi ko foof noon artiɗo fodde ujunere fawde arti ujunere temedde jeeɗiɗi pawde artiɗo min dokkiri foof noon ha holko heddi o ko fodde 17 mbiɗa sikki e jeenayyi ɗum heddi ɗo e rentiteji ɗi fodde ujunere fawde arnonde kono noon eɗen ɓuuri yidde kadi par ce que yimɓe tampi hen no fewi ya garta won hen jaaha laabi 5 laabi 6 gummoro ko nokkuji goɗɗuɗi ina pasgol ngol no muuse jomumen ko miskineɗo kono fodde heddi ko heddi ɗo ko fodde 17 e jeenayyi keddiɗo ɗi min ñaago jomumen yo mbat feere garana ɗi on sanga min mbawa tottudeɓe minen kadi min mbawa dogde e haajuji amen ɗi kadi minen par ce que ma won hande lebbi ɗiɗi koye ɗum ɗo hemin goni haajuji amen fof guila e guese ɗe hay haajuji nder wuuro ɗi fof komin lelnuɓe to banggue ɗum ko Madina Gounass
tantine jeni garti ko rewɓe worɓe mbeɗo kamɓe fof to gardat laal goto e nokku goto walla holno mbaɗɗon worɓe ɓe fof min mbaɗi hankadi yo jaato mairie to kala gorko joom dentité yo yaato mairie to heɓa toon dentité mum kala debbo noon ara to galle men Daaru Najwatu ga ko ga heɓirta dentité mum waɗa woɗɗodira waɗa distance wona worɓe e rewɓe mbawata jillodirde gila nden ha joni ma won yontere fawde ko hen min goni ha ɗo to kaldanma e maɗo ko hen min kamɓe kala ɓe kolliri kala mo ganduɗa kemnoɗo fotade ko yewtude ko so Allah jaaɓi leeli yaawi ma heɓ dentité muɗum e junngo muɗum ngam wawa naftorade ɗum e nder gurdam muɗum ko musidɗo moon Amadou Samba Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ama sambalo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe kala keɓɗo carte d'identité mum ko adi kene mofta walla ne hoota yo ƴeew kay so tawi inde mum no windirani no feewi e duuɓi mum so tawi ene feewi saabu yoga e carte d'identité ji ne mbaɗa erreur aji sa yiiɗi neldede haalis walla yiiɗi wadde voyage jogoɗa hen caɗele ɗum noon yeehi mbattu hakkillaji no feewi e kala kayit mo pewnoɗa saɗa wawi janggude janggu sa wawa ƴeewa bawɗo janggude jangganma ko adi kada wadda kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to Madina Gounass ko to leydi Mali paadena ñande aljuma ɓennuɗo o Sugela Mayga ko hoorejo jaggoɗo laamu sabboddu mo leydi Mali o joddima batu noon e nde ɗo fedda ko délégation comité exécutif du conseil national de la jeunesse jonde nde noon nde waɗi koto primature woni tigui to bureau ji premier ministre to wonno Mujibou jonde nde noon ko siftinde darde jeunesse e fammindeɓe kadi e ɓooƴe laamu ngu jogui oɗo saaha joni ko fate réforme aji politique et institutionnel mo laamu sabbundu ngu jogui oɗo saaha joni e yidde wadde kadi catal taw kadi ko ngal catal gotal woni organe unique halfinteɓe ko fate dendagal sumgoji bawɗi waɗede e nder leydi Sénégal e nder leydi Mali kala kanko Sugela Mayga noon o profiti oɗon occasion noon e nden jonde gam yidde kay andinde yimɓe wonde kay yidde laamu ngu e transition e oɗo saaha joni ko yidde laamu ngu kay ko umminde leydi ndi murɓinde leydi e oɗo saaha joni ko yidde nangude junggo kay umminde leydi ndi e oɗo saaha joni saabu ɓe kolliri ɗiɗo duuɓi sakket kala teskama leydi ndi ene yatiri ɓawo no feewi leydi ndi ne yatiri caggal no feewi tawa kadi ala ko saabi ɗum so wona ko wiyete mauvaise gouvernance woni ko wiyete mauvaise gouvernance woni tigui no leydi ndi laamirani fewani hay cetta ko ɗum noon woni e saaha joni laamu ngu yidde fewnide ɗum so tawi kadi koko fate hormade délai woni tigui dawal ngal transition rokka woni lebbi sappo e jeetati wiyede kay e lewru février yo mbat sumgoji kanko Sugela Koyga Mayga noon o holliri tigui so tawi ko o holliri noon so tawi kay o holliri so wona kay réforme aji ɗiɓe ummini ɗi kala so wona ɗi réforme aji gasi ha laaɓi hay sumgoji gooti wona ɗi hooreji leydi wona ɗi sarɗeji ala baɗeteɗi e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aseta ɓennuɗo sappo e jeetati silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ko goski sagata gorko mo duuɓi nogas e joyi jolinoɗo kañum tigui awa ƴengtina e nder cangol sanga 12 heures o jeeyano noon koto legal bitegal 7e leto gawo mo 7e mo soso koyra mo gawo ko koni koɓe faabu noon ƴengtinimo e tawtorede police e tawtorede garde républicain e gendarmerie nationale kala goski ki noon nawama to hôpital mo gawo losgoji nana mbaɗe hen woni ko wiyete autopsie matene ande holko yooɓi fittanu makko koto Bandiagara paaɗeno hono no mbirɗen gardini kabruji men ko to Bandiagara noon ko tana musɗo waɗi toon ko ambulance woni oto nawoɓe cellani taw ko ambulance militaire uji ɓe hinde fama woni forces armées malienne ko kañum yaɓɓi pitola bombo e dow lawol ngol route nationale numéro 15 o yaɓi pitol bommo noon ko hakkude wuro witego Paru hakkude mum to wiyete Songobiya altine hande o nogas lewru sito hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gom sanga 9h kanko ambulance o noon mission yahanno ko mission ona mission noon ko tuggi ummade Bankasa o fa ummade to mission noon ummino ko Bankasa o yaɓanno koto Sévaré tawa kadi o nawanno ko colonel goto lieutenant waɗanno ko lieutenant armée goto waɗanno ɗum évacué taw kañum lieutenant armée de l'air kañum kadi woni poste kañum woni mawɗo poste Ogosago noon mo sellano mo waɗano évacué nawdi ɗum to Sévaré ko on werla tigui woni on ambulance yaɓɓi pitola bomba hollirama noon ambulance o yimɓe nayo mbasi hen pittali mum ambulance o kadi boni ha boni o reftatake ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar ko to leydi Gambie paaɗen to leydi Gambie noon oɗo sakala hono maître hono leydi Gambie noon oɗo sakala hono Adama Barrow horejo leydi ndi omo tawe jillu makko woni tigui tourné makko e nder leydi he ma en ketto musidɗo men koddanen Abouba
ko noon tigi hettiyankoɓe weltare tv ko ɓuri tengtude kabaruji men e ñalawma altino ɗo e nder leydi meɗen te kambi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ɗen gandi hannde fodde yontere mono waɗa jillu e nder leydi ndi ene wayno noon o haali o hunima ko heewi gam wadde ɗum ha tengtito jibinaɗo to wiyete Mankama Kunda maw darnu ɗon hôpital ene wonde kadi sodde fodde ambulance uji 70 gam wawde addu ɗum ɗo e nder leydi ndi kala to hel centre woni e hôpital kala wawa hebde ɗum o hunima kadi fodde docteur eɓe hewɓe ma garɗo e nder leydi ndi gam tegi safrude ɓesgu leydi ndi gam wasa wonande ɗum ene te caɗele en kettoto hoorejo leydi ndi président Adama Barrow to wuuro makko to wiyete Mankama Kunda. doctoraɓe temeɗe ɗiɗo pawɗe ɗe balɗe ɓe gara Gambia ɗo min peccina ɗumeɗe e l'hôpital ɗo fof ta kala pawaɗo sa yeehi l'hôpital kala l'hôpital mo jaaɗa a tara toon docteur ko ɗum woni liggi amen gila men ngari noon ko ɗum men goni liggade miɗen paala noon Gambia fof naggana minen wona président watta développe leydi ko yimɓe leydi ndi mbawta wadde développe leydi ndi onon noon ɓe gandanɗa ko onon woni di grassroot ko onon woni to lees miɗen paala men golle ɗe gandanɗa he gurdam moɗon on tina wondema laamu ari laamu ngo gandanɗa ko ar wallude leydi ndi ko ɗum min paala koɗo waɗi l'hôpital ji ɗi daro miɗen keeɓi noon ministre mo gandanɗa mo daɗi keesi makko ha tiiɗi puɗɗe golle mbawa wadde kono si on nanganani men golle ɗe mbawta wadde kono hande noon ala ko men mbawi wadde sona men jara ministre o min jara liggotoɓe ministre o min jara laamu am ngu min noon hoorem e tawa he ɗum ɗon min jara yimɓe leydi ndi komin mbala darnude l'hôpital Mankama Kunda ñawoña si Mankama Kunda naɓe jaɓani l'hôpital no wawde addirade so ko ɗum waɗi ɓe kadi ɓe tawa he projet ke nden miɗen jara on yimɓe ɓe fof yimɓe Gambia fof jargol ngol no ko gila gonmi lamɗo e hande kala nanganɗo kam miɗo jarama kala gonɗo Gambia ɗo miɗo jarama National Assembly miɗen jaraɓe pour que ɓe daari komin mbawa ɗe gollude golle ɗeɗo goto waɗade gollude ɗum woni konguɗi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ɗo e Mankama Kunda e wuuro ngo ganduɗa ko ɗo tigi o yi aduna koddenen Abouba gam weltare tv ɗo e Mankama Kunda. kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan maître eɗen mbiya tan kono hono kanko hoorejo leydi ndi woni hono Adama Barrow so tawi kay Mankama Kunda wuuro makko ko joni haalante haala hôpital firti tigui ko Mankama ne mankira gueɗe kewɗe feewi ha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba to leydi Gambie ko kodda nene Abouba kettima jam yo jaam Allah jogomi jogo on